Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla moni ruɓindu o jaydeli moɗon fulfulde fo salminama goto fo inde kono kadi goto fo manama yettore serenɓe men dijitaka ha lawol gotol calminama jurama bertama ƴuude ñaga duwaɓe oɗo alhamisa ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam ɗum noon subaka fo e ruɓindu jaydeli moɗon bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde bonum gorko Amadou Moussane bisimilla ma mbani mba debbo mo dara halayɓe debbo pullo a salmitama e subaka he a ñaganama Allah ko moƴƴi e ko duwiɗa en mbiya allahumma amin kono hande leer duwaki duwama gadantejo ko an noon fuɗɗi ñande mi wiyi salminano ɗo salminago adantejo ngo ha mboroso wawa hollude caggal voilà yimɓe hewɓe ko noon mbiyatno Aissata Ndiaye wiyata ni ha mboroso wawa hollude caggal eɗen poti ñagade ɗum nde tawno Aissata mboroso ha joni nanɗo ɗum noon kadi ko mboros tonnguɗo aduna o acci ɗum e lawol gotol mataw ko tonngol gada beño no won hen mbirata sikki ala ko wiide amina tigui duwuji duweteɗi ɗi saabu yonti nde yimɓe ha joni jokkata no gownoni wadde kala e saaha saabu won jooɗiɓe hande ha joni dokkata e goto junggo ɓadodirta e hay goto sababude kulhuli on ɗon mboros covid 19 ɗum ɗon noon ko salminde bandiraɓeɓe e yettudeɓe jarnudeɓe hono kala subaka wideɓe wonde caggal nde ɓe cuuɓi humpitade kono kadi ɓe cuuɓi ko ayaw habrirde Pindi TV wadde en mbiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah. Ko ɓuuri tengtude hande Aissata ene jeeya ko ɓuuri tengtude e roɓindo men jayndeji ene wayno ko toon to dowla Guinée woni ko jani leydi Sénégal pini dawi jeeyi on sababu noon ne wayno ko pelɓodire mantiniɗe teska toon guila hecci hanki ha hanki ɗum ɗon noon waɗi hen tigui heddiɓe hen to banggue pitali ɗum jeeyi sababu noon jayndeji leydi Sénégal e o subaka pini dawi toon to Conakry noon tigui ma en gar hen e gasirde Vox Populi hande uddita nden ɗon jaydi wiide ha hande ha joni mbiyen ko filñitere mawde teska e dow laabi Conakry hani e guure goɗɗe tawi jeeyi sababu noon ko jencude fuɗɗide yaltinede tawi noon yaltina ɗum ko seni woni tambiɓe kala ko yewte banggue gueɗe hono sumgoji toon to leydi Guinée e on tuma noon ɓe koliti wonde ko pelɓodire mawɗe kay jibinɗe wargoji toon to Guinée e on tuma noon ɓeɓe ganduɗa ko ardiɓe laamu ngu woni laamu Alpha Condé koliti wonde de ko yimɓe jeena e mbasi pitali munen kono tan de yeddi nden limore ɓeɓe ganduɗa ko nangoranɓe opposant gana o hono Cellou Dalein Diallo holiti wonde ko sappo e jeegomo bani adama kiɓi tigui wasde pitali munen e ngal pelɓodiral hakkude police mo dowla Guinée e ɓesguji ɗi e on tuma noon kanko Alpha Condé o waɗi discours à la nation gam tigui artirde e jaam keeriɗo so wiide makko noon ina wayno tan yo yimɓeɓe e gartir hakkillaji munen hande ɗi résultat ji kala timmi kono ɗum ko noon États-Unis dowlaji dentuɗi e rima kay nde résultat ji ɗi kay lawɗinte tawi koye mbadi ndi dowla Guinée suuɓi ɗum ɗon noon woni hande ko jayde Vox Populi fini dawri e o subaka caggal Vox Populi enquête loski nden ɗon ene wayno ha joni caggal nde ɗin ɗon seppoji teska toon to dowla Guinée ene wayno tan ɗin seppoji kadi Aissata ne wayno de tawtama ɗo iwro lamorgo ngo Dakar ɗum ɗon noon ko wondiɓe Cellou Dalein Diallo kañumen de telli ha joni e yesso ambassade woni joɗaniɗo dowla Guinée ɗo e Dakar on ɗon ambassadeur ni holitama wonde koko eggina itta ɗon tigui e on ɗon nokku woto ko gam jogade kulhuli tawi noon ittima ɗon ko brigade d' intervention polyvalente ɗum ɗon noon ko kono wiite noon e on tuma noon ɓeɓe ganduɗa ko Cellou Dalein Diallo kañumen oɗo saaha hande enen jokki wiide ko kañumen pooli ɗin sumgoji e on tuma noon Alpha Condé e rima kay nde deere waɗata kono ɗum wiiteɗo Mamadou Yaya Diallo Mamadou Yaya Balde jafoɗon ko jaydiyanke fanniyanke to banggue dowla Guinée o holliti wonde de o saaha leydi ndi nana yaara taɓal gam yaade ko wiite ko hono kawo woni musiba Sud Quotidien nden ɗon jayde wayli sawru mbaggu e oɗo subaka hande nde ari koko yewti ko ha joni e ko yewti ha joni mbiyen e ngakkere walla mbiyen hono tardede tigui hono ɓayingol walla wiide lancement ko yewti koye banggue hono jurnitagol oɗo fichier électoral hani e gonka muɗum gam tindade sumgoji paaɗi e on tuma noon ɓe koliti wonde oɗo saaha hande de ko dirtingol ɗin ɗon local uji woni nana tan ɓeydi yaaha labtude woni ko jaydeji meɗen pini dawi oɗo saaha hande hayso ɓe gaari e toon to leydi Guinée kamɓe noon ɓe dokki ko yimɓe sappo keeɓi wasde pitali munen caggal kay nde pelɓodiral yiya hakkude ɓesguji ɗi e ɓe ganduɗa ko dadiɓe jayde quotidien le quotidien nden ɗon ne ari ko e fannu goɗɗu nde waɗɗani sumgoji nde hokki konnguɗi ko ceerno Lo mo ganduɗa kam tigui woni PCA Sentere ɗum ɗon noon o suuti konnguɗi no fewi kanko Zidane mo leydi Sénégal no jayde nde windiri oɗo subaka hande o holliti wonde de o jabtima yoga e konnguɗi so wiide makko ene wayno horejo Macky Sall de woni koye mandat muɗum ɗimmo e battidiɗo kono kadi o arti e communiqué mo ganduɗa o kay ko landa APR Alliance pour la République mbo wanno gam fewde e omo ganduɗa ko konnguɗi Aliou Dembourou Sow wiide makko
noon ne wayno ɗin konngudi yonanimo tigi kono kadi o arti e relation walla mbiyen e jokkodiral makko e mo ganduɗa ko jagorɗo Oumar Youm maître Oumar Youm jafoɗon mo ganduɗa kam tigi tambi gueɗe yaha garta ɗum ɗon o yiiɗi haalde koko yewti ko e gueɗe on ɗon terre woni tan puɗɗogol ɗen ɗon golle ɗin konngudi makko jaaji ne tawi e hello jeegom e nder nde jandi witende quotidien le quotidien jandi l'observateur ko dawri nden ɗon ne arti hannde ko illimore to banggue koppereje ñamade leydi Sénégal to tolni e oɗo saha hannde ɓe kolliti wonde de 3 milliards koppereje CFA kono ɗum ko kadi ɓe kolliti o saha hannde de faya ko ha joni ñamade ɓurde tigui tekkuɗi wirtotonde nden ɗon 3 milliards koppereje CFA ɗum woni noon jande waɗi ko natal hoorejo Macky Sall ɗeɓɗo tigui najje junggo e hunuko mo miijo luggo kono ɗum ene tawi hen goɗɗum ko polémique manam ko gudde ganduɗa ɗi ko lurodirɗi kay tawate ko yetti e jeereji leydi men Sénégal ɗum ko caggal nde oɗo bonbon manam yogo hen mbiyata hono tanggal mo ganduɗa kay ko LGBT manam tan ko fedde ganduɗa nde ko witende lesbienne en tambiɓe gueɗe debati gorkati windere nde ene wayno tan on ɗon bonbon nde ko on ɗon signe walla mbiyen ko on logo tigui woni e muɗum sukaɓe ina ɓucodira on bonbon noon Aissata ne wayno o waɗi tigui tour de réseaux sociaux en tuma noon mo ganduɗa ko Omar Diallo kamone directeur du commerce intérieur tambiɗo gueɗe jeeygu nder leydi Sénégal o holliti wonde de yo Sénégal naɓe hakkillaji mumen deeƴ saabu on ɗon produit ene wayno wodani e nder leydi men Sénégal kono ɗum ma Mactar Gueye mbo ONG Jamra ne wayno de yeddi ɗin konngudi holliti wonde de hono on ɗon bonbon ina tigui yeeye ɗo kono ɗum ko noon ɓe garti ha joni e ko yowiti on ɗon fannu ha joni holto foti ummade on ɗon vidéo ɗo cukalel ngel woni e haalde ene haala ene sifo on ɗon bonbon woni on ɗon tanggal no won hen pamirta jeyde las ko wi nden ɗon ne arti ko e pooɗe ndure juuɗe jamdi hakkude jagorɗo tambiɗo gueɗe golle leydi Sénégal kono kadi ɓeɓe ganduɗa ko syndicat ji tambiɓe gollotoɓe leydi ndi ɗum ɗon noon ko caggal ndeɓe kolliti wonde on jagorɗo salima hokkudeɓe ko yewti koye audience kamɓe ganduɗa ɓe ko tambiɓe hono gollotoɓe leydi men Sénégal ene hen ndeɗo gollorto witede CNTS FC mbo ardi hono mo ganduɗa ko Cheikh Diop kanko noon holliti wonde tan o saha hande de ko peɗeli e guite kono kadi e juuɗe jamdi ina lombi hakkude mabɓe e on jagorɗo biteɗo Samba Sy ɗin konngol makko jaaji ina tawe e hello tati e nde jandi witende las quotidien jandi libération dawri hande nden ɗon ne ko hande waɗi hono laabi tati koɓe kay garta eko yewti koye oɗo alhaali woni alhaali debbati walla gorkati debbati en taari kay woni ko worɓe tigui jaggano ɗum ɗon noon holliti wonde de ko secret mo ganduɗa koye mawɗo tawama e on ɗon PV ɓe kolliti wonde noon ko oɗo mbo inde muɗum sowa en yetta diaw arti eko yewti ko ha joni e jogornoɗo wonde hono joom galle makko o holliti wonde noon ko on ɗon de koko waɗimo trompé manam tan koko funtimo tigui e on ñande jour on ɗon mariage mo ponno wadde ɗum ɗon noon koko woni ganduɗa ɗi ɓe keeɓi sudde ɗum e yesso loskoɓeɓe omo ganduɗa ko jarowo e duuɓi 16 jettaɗo Ndiaye mo inde muɗum sowa kañumne kadi arti wondude e oɗo jettaɗo Fall moni mabɓe kala noon holliti wonde gonɗini ko fawa e dow mum ko kono ɗum ko noon ɓe garti ha joni e oɗo élève mo ganduɗa ko toon janggata lycée de la Fosse kono kadi agent de sécurité gonɗo toon to UCAD université Cheikh Anta Diop de Dakar jokkodiral mabɓe ɓen worɓe ɗiɗo kono kadi ɓe kollitama wonde de ɓeɗo foof oɗo saha hande mbaɗama e dumbirdu ɓe jogori noon ñawede ko aljuma paaɗo e wiide jayde libération jayde stade uddata dama nden ɗon jayde ari ko e ligue des champions toon to dunde Europe ɓe kolliti wonde de ko Real koko betta e terrain muɗum ko Shakhtar Donetsk fooliɓe 3-2 Liverpool ene wayno de heeɓi folde haysono tawi kam ko match mo ganduɗa o ko ɗeɓɗo hawnade seeɗa wonande ɗen ɗon les Reds kono ɗum ko City kañumne kadi fooli labtugal e terrain muɗum Bayern Munich oɗo sahande witande ko départ canon mo ganduɗa kay ko champion joguiɓe ndin kuberi ɓe garti noon e ko yetti omo ganduɗa ko ɓiɗɗo leydi France najo hono mbiyen Coman baɗɗo kay marché mantiniɗo moɓe pooli Atlético loggi nayyi e ndiga kono ɗum Zinedine Zidane keblinowo kippu mbo Real de Madrid o arti on ɗon défaite so wiide wonde de omoɗo liggo gam yitude holko yahani haaɓe mbawa kay artude no hannirta ni kono ɗum ko noon ɓiɗɗo Sénégal najo Sadio Mané memaɗo e buhal hanki yaltide ko ɓuuri yawde e yaccade hakkude mabɓe e kippu mbo Ajax goɗɗo ɓiɗɗo Sénégal najo tawateɗe hen ko Edouard Mendy mo ganduɗa ina kay jokki wadde gueɗe mantaniɗe toon to Chelsea on tuma noon hollitama de o waɗama hono gardien numéro 1 on ɗon club kono ɗum ko caggal nde waɗi ko wiyete ko hono 2 clean sheet manam yaltinde bituji ponnoji nadde tawi noon koye nder match ji tati on tuma noon keblinowo makko hono Lampard holliti wonde
ina kay jogui hakkille deeƴƴo kono kadi e ɓerde ɓumde e on ɗon ɓiɗɗo sénégal najo goɗɗo ɓiɗɗo sénégal najo mbo haala muɗum tawete e jayde nde komo ganduɗa Kalidou Koulibaly caggal nde Virgil van Dijk gagni toon to Liverpool mo jooɗo fodde lebbi jeegom e on tuma noon ɓe mbaɗi ko namdal beele Liverpool ma mbiyen ɓamtu ƴemal muɗum e on Kalidou Koulibaly ne wayno Aissata ko ɗum ɗo wonno ko tongguno ɗen e kelle gadane oɗo subaka noon tigui Amadou garen e banggal gongal caggal nde ganduɗa ko ɓurno tentude e jayndeli ɗi on gaddanama ɗum garen e banggal gueɗe rendo meɗen gueɗe rendo noon hande arata tan walla wiyen jahata ko to diwan mo Guinée tawde alhamisa fo nga addete koko faye international walla mbiyen yiyete banggal caggal leydi Guinée noon ɗeɗo balɗe ina dilli seeɗa dillini ɗum ko sungoli ganduɗa nani toon yiyete ɗum noon Cellou Dalein Diallo nde ɗum ɗoji fuɗɗi jippade résultat ji kañum wi ko tan ko kañum gagni ɗum ɗon noon yiya ko goɗɗum saabu Alpha Condé résultat ji goɗɗi puɗɗiɗi yaltude kadi Amadou holliri kadi Alpha Condé woni hoore ɗum ɗon noon addi dille toon e poɗodire ha yimɓe jeenoyo banggal laamu ngu wiyata paasi hen pittali mumen fayi sappo ɓeɓe ganduɗa woni luldiɓe noon woni banggal Cellou Dalein Diallo kamɓe ɓe mbi ko yimɓe sappo e jeegom mo mbasi hen pittali mumen ko wawi hen wonde fo Amadou Moussa hayso woni neɗɗo goto woodi hen basɗo fittandu muɗum eko ganduɗa ne wawno wasde haɗani toon ni saabu ayi ha ɗo e Sénégal e Dakar manifestation ji dañi hanki e damal ambassade Guinée joɗaniɗo ɗo yete Sénégal policier ji ɗiɗi mbasi hen pittali mumen Amadou Moussa hawnima toon to diwan mo Guinée toon to dowla Guinée surtout Aissata ko hunde ganduɗa nde ene ɗaminano franchement ene ɗaminano par ce que eɗen gandi sumgoyi dowla Guinée e kala saaha ko hono ni heewade saabu won pooɗe ndure to banggue konnguɗi yiya hen en jii guila ñande altine sanga 15 heures omo ganduɗa ko Cellou Dalein Diallo yalti gam hollirde wonde ɓe keeɓi kala ko fate banggue hono ko wiyete procès verbal walla mbiyen PV ɗi ganduɗa ɗi ina kay gonno e ɗin ɗon bureau ji de vote tawi représentant ji mabɓe tonggui ɗum neldimo e on tuma noon o rendini kanko andi ko heeɓi on tuma avance chiffre mo ganduɗa o ko 53 et quelques pourcent walla 58 et quelques pourcent donc noon ɓeɓe ganduɗa ko camp Alpha Condé eɗen gandi eɗen teskinoɓe ko litino wonde ko hay goto ala droit yaltude ene waɗa proclamé woni tambiɓe kala ko yewti e banggue hono sumgoji dowla Guinée kono noon ɗum ɗon eɗen gandi won ko firti ko hollirde wonde ene sikka en tout cas so tawi en tungnima e gueɗe hono gonka Afrique ene sikka ko pulaar wiyata ko leeli fadani jaam saabu jomumen on kalno tardiri déjà ko noon keɓirta temps walla mbiyen jot pour wawde etade wujjude walla etade ha joni jonje en tout cas en mbiyani oɗo saaha enen to banggue men hono kanko Cellou Dalein Diallo gagnima en mbiyani Alpha Condé wasi kono noon normalement hande ɗo Afrique tolniɗo ɗo Guinée tolniɗo fotani wonde sumgoji mbaɗe guila dimanche guila alet ha ɗo hande alkamisa ala taw ko yalti to banggue tendance mo ganduɗa kene deeƴa e hakkille leydi ndi ene yaari yesso to banggue hono karalle kese ɗe woni réseaux sociaux ene yaari yesso to banggue gueɗe mbaɗi kupdindi foof donc noon fotano joɗede fodde balɗe 4 balɗe 5 yimɓe ne jooɗi ene pada résultat ko leeli fadani jaam déjà en kaali donc noon famde opposition ha tengte Cellou Dalein Diallo Alpha Condé yiɗi ko wadde magoyi manam yiɗi ko jibde waɗa fulu e on tuma haala ko yiɗi ko kono noon vraiment ko hunde ganduɗa nde ina hulɓini e oɗo saaha tadi woni hono yimɓe jeenayo ha sappo e jeegom ene mbiya wonde mbasi en pitali munen ko hunde ganduɗa fotano wonde noon tigui Amadou aɗa andi magoy nana fuɗɗi e nangude frontiére uji udda aɗani min mbiyanmi ni ko kamɓe guinéen ɓe leeli wadde manifesté que ce soit ɗo e Sénégal walla banggal gongal saabu ɗum ɗon tan ko droit moɓe kaɗano mo ganduɗa guila nden ɓe ponno hollidde ɗum ɗo wona lawol komin fotɓe yaade wotoyde min gotana mo ganduɗa ko on min jiiɗi wotande saabu leydi ko leydi mabɓe so feewi kamɓe fewani kono so boni kamɓe bonani saabu hande ɓe ganduɗa ne jogui moyen ji mumen so hunde huɓɓi tan goto fo jettata ko avion mum walla moyen de transport goɗɗo yalta leydi ndi woppira mo ne ganduɗa curkiki ko onon hankadi pofata ɗum eko way noon ɗum ɗon noon guila nden kamɓe ɓe ponno darade ɓe kollira koye mabɓe ɓe kollira ɗum min jaaɗani hen kono ha joni manifestation ji dañi te toon to dowla Guinée yiyanoma ko ganduɗa yiyete wona lawol gotol wona la première fois ko wayni ina woda toon Amadou Moussa hareli yimɓe mbasa hen pittali mumen ayi rendunoɓe stade o
ɗo oɗon bone mo adduno wasɓe hen pittali mumen wadde noon kamɓe ponno ummade hen guilay law ha ko wayni wasa dañde toon saabu yete yilade 3e mandat jarani wone gueɗe saabu joɗade kadi ha oɗo saaha hay résultat goto yaltani kadi ɗum ɗon ne kadi woni ko ganduɗa yete ma deññani hakkillaji kono kadi ma hakkillaji miijo ɗum noon ne heewe Afrique wona Guinée tan ne heewe Afrique te koko ganduɗa Amadou Dow joni hamnemate ko ɓiɓɓe Afrique e koye mumen mbawi kaɓanade ɗum ɗon koye mumen no ɓe mbatta haaɓe kaɓo ɗum ɗon Allah tan andi kono yaadude wadde junggo mbadda junggo e fandu ndendina ɓerde mumen ndendina goppa guéguéraji gonɗe e nder mabɓe saabu toon to Guinée ni anda ko wayno Susu en ko wayno Fulɓe en hakkude mabɓe won jiiɓo gonowo hen to ɗum ɗon so iwe hakkude mabɓe man mbawa fewnude leydi mabɓe ɗum woni esata ko wiyete so goo boni limore ayima kala to jiiɗa caɗele hande e nder Afrique caɗele hande e dundi windere nde yimɓe ne mbiyi ko gueɗe leñam leñamago kono jibinta gueɗe leñam leñamago ɗi ko yidde arde e laamu ɗum il faut yimɓe paama ɗum hande Afrique dokkiri tan yeeru ko toon to leydi wiyetedi Rwanda e hitan ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi 1994 on ɗon génocide mo ganduɗa waɗi ko foti e temedde ujunaji yimɓe maaɓe yimɓe pourtant o saaha joni yiite ko gueɗe leñam leñamago kono holto ummi ko yidde arde e pouvoir wara président walla waɗa attentat e ko nandi hen e on tuma leñol foof manam rewa e leader muɗum ɗum woni ko jibinta ɗum donc so neɗɗo o yani woto ƴewɗo yen ɗo yo ƴewɗo ferguitiɗo Afrique ha joni duuɓi capanɗe jeegom e toon to leydi Guinée ko 62 ans de l'indépendance heddi ɓen jaara e capanɗe joyyi e ɓen jaara e capanɗe jeegom ha hande Afrique nana waɗa tette e to banggue démocratie ha hande so tawi élection ngaji nana juɓɓine kene heddi duuɓi tati ɓerɗe ko jowiɗe hakkillaji ko gudduɗe ñande jour vote ɓuuri bonde ñande résultat ji poti yaltude kadi aussi goto foof yiiɗa ha yaltude galle muɗum sababude ɗe hono ɗum ɗo donc noon foti wonde ko en poti ummade e tete gonen babiraɓe gonen mamiraɓe par ce que duuɓi capanɗe jeegom déjà so sinno wonno ko neɗɗo tawno dañi taniraɓe muɗum walla jaatiraɓe hen saahaji donc noon il faut ɗum ɗon natta holko mbajotoɗen ɓe kamɓe les chefs d' état yoɓe tinno yoɓe mbaɗa respecté le 2 mandat yoɓe mbaɗa respecté mandat ɗiɗi ɗi constitution waɗi ɗi kadi so yeehi ha neɗɗo ari pouvoir Allah no wawi wasa dañde hakkille walla wasa dañde hono yidde e tuuya yidde wiide mboɗo waɗa modifié constitution leydi ndi pour wadde accroché au pouvoir ndaren Nigéria so tawi hande hay goto haalta noon haala gueɗe 3e mandat pourquoi parce que ne anda président so ari ko 2 mandat renouvelable jogui mandat mo duuɓi nayyi so heɗitinama daña duuɓi nayyi goɗɗi on yeehi donc pourquoi ha joni yimɓe mbawi ñambude ɗe eko moƴƴi ñambata tan koko boni Afrique ne yurmini Afrique aussi ne hulɓini Aissata ni yurmini ni hulɓini Amadou ko ɗon gudditen roɓɓinɗo jayndeli meɗen ha lawol gongol tottude won aadi janggo ko bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussane heɗeno ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat e wondude Amadou Touré banggal maquillage o amin jarne hen no fewi Kumbis Ba